فيا إخوة الإيمان، نحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka radio City FM immorde Koloma. Haray ko toli moɗon, hiɗon weltana, hiɗon du'ana, hiɗon jarna. Nde tawde noon, oɗo radio no kipani en fii diina, no kipani en fii no diina faamire, no kipani en fii no ɓeeɗo karamokooɓe me'en yottinira maakuuji maɓɓe kelɗuɗi, maakuuji maɓɓe ɗi tawata gila ɓe fuɗɗii ɗi waɗde ɗo, hiɗi heɓude nafoore moolanaande. Hara hiɗe weltani ɓeeɗo kipanɓe en oɗo radio, haray tigi tigi on. Honno neene men Khadija e ɗimmooɓe maɓɓe ɓen ga, hiɓe wakkilani en fota fota, hiɗe weltani ɓe, weltani hooreeɓe maɓɓe ɓen, weltani ɓe fof maɓɓe ka radio City FM. Meɗen tori on jeeji o yandi, haray wallite oɗo radio, addon publicité ji mon ɗin ka radio, wakkilo ɗo wallito radio on, ko radio on hana wallitoreede kon, ɗum le ko honɗum, ko publicité ji mon ɗin, ko programme ji mon ɗin woni ko addoton ga, haray ko saɗi moɗon, ko toli moɗon, wonɓe ga ɓen hiɓe weli naɓidude, hiɓe weli faamondirde. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, alhamdulillahi rabbil alamin. Hannde kadi ko welo welo moolanaango, moole karamo ko me'en, Oustaz Mouhamadoul Amine. Haray hannde kadi ɓe hewtii ɗo, hiɓe yooɓani en mawdu moolanaaɗo mo tawi tigi tigi on ko mawdu wonɗo en e wallude fota fota. Ɗum le ko honɗum tigi tigi on mawdu on, haray ko ma honno waawen anndude tigi tigi on ko fii oɗo aljanna. Fii no heɓiren aljanna, yo Allah okku en aljanna on, yo Allah okku en aljanna on. Yo Allahu on arsuku en gollugol golle wonayɗe sabu naaten aljanna. Yo Allah dandu en gollude golle wonayɗe sabu honno yiite, yo Allah dandu en. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ɓe seenorani en oɗo mawdu o haa jooni, ɗon geli en fuɗɗinoɓe kemo ko neeɓi seeɗa. Haray tigi tigi on ko toruɗen Allahu subhanahu wa ta'ala on ko yo malnu en, yo hisin en, yo moƴƴinan en. Haray noon ka laawol kisal wonɗen. Musidɓe men ɓen ka laawol kisal, on fof moɗon hiɗo weltana, hiɗo jarna, hiɗon tolna. Haray meɗen wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Tafaddal ya oustaz, min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañal Labbe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service. Tafaddal ya oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وطب الفؤاد محمد رسول الله، وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. أيها الإخوة، نحن بمشيئة الله جل وعلا معكم في هذا اليوم المبارك، يوم الجمعة. Musidɓe julɓe, haray no Cheikh Mouhammad Julde e Bañam ɓe maakiri ni, haray ko min Mouhammadul Amin Ibn Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labbe, haray yaltuɗo Kulliyatu Da Usuluddin Al Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwar, ko on min wondi e moɗon ɗo, bismillahi jalla wa ala. E kamɓe Cheikh Mouhammad Julde Bañam. E toujours haray ko no ɓe maakiri noon ko City FM 88.1 wonɗo Koloma ɗo, woni yewtere nde journaliste ɓe men ɓen, wano Khadijatou kañum e Nana Sako, ko kamɓe woni e waɗde no waawen hejjidirde e yewtere nden no ɓe maakiri noon. Haray inchallahu, toujours radio numéro on, toujours aray mi annda en ko 622 83 46 46. Naam. Haray ko ɗum woni numéro ka noddoyton men si ɓuroyi ɗo seeɗa. Inchallah. Ɗum noon mawdu men on no ɓe maakiri noon, ko fii telemma e 30 sababan li dukhulil janna. E ko ɗum yontere hannde feƴƴunde nden, ko yewtunoɗen ko fii e nde hitaande, e innetende, e nde hitaande ndu lewru men Al Muharram. Ko ɗum yewtunoɗen. Jooni noon hannde ko faayiɗen tokkitaade ka sababuuji ɗi yewtunoɗen fii mum, e 30 sababan li dukhulil janna. Wiɗen eɗen jokki nde deftere haa nde gasa, sababuuji 30 wonayɗi sabu ɗi neɗɗo naata aljanna. No jeeya e ɗum noon en fuɗɗorno wiɗen arano on ko imanu billah, al imanu billah. Ɗimmo on ko al amalu salih, tammo on taqwallah. E nayaɓo on ta'atullahi wa rasuluhu. E jowaɓo on al jihadu fi sabilillah. Jeegaɓo on at tawba. Jeeɗiɗaɓo on al istiqama. Jeetataɓo on talabul ilm. Aray, jeenayaɓo on bina'ul masjid. Bina'ul masjid. Kañum e 10 al khuluq. E tarkul mira. Kañum e tarkul kadhib. E mudawamatu ala tuhur. Fi salat. Al-dhahabu ila al-masjid. Al-iktharu min as-sujud. Al-hajjul mabrur. Ko ɗi ɗo ƴettunoɗen. Inchallahu, haray hiɗen tokkitaade ɗon hannde sababu 17ɓo e sababuuji naadayɗi neɗɗo aljanna ɗin, Cheikh Mouhamadou Julde. Yo Allah newnan e waɗugol. Amin ya rabbi. O wi'i no jeyaa e ɗin qira'atu Ayatal Kursi, janngugol Ayatal Kursi. Ayatal Kursi duburu kullu salatin maktuba. Batte kala waktuuji farlaaɗi ɗin, janngugol Ayatal Kursiyu no jeyaa e sabu ko naadata neɗɗo aljanna. Holle men hono geɗe. Sabu o sahabaajo Nelaaɗo, an Abi Umamata Al-Bahili radiyallahu anhu, qala, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, man qara Ayatal Kursiyu fi duburi kulli salatin, lam yahil baynahu wa bayna dukhulil janna illa al maut. Mo janngi Ayatal Kursi batte kala julde, haray hakkunde makko e aljanna on, ko heedata ɗum ko mayde nden. So maayi, inchallahu, Allah yurmete mo, naada mo aljanna. Ɗum ɗo o hadise, akhrajahu Imamu Nisa'i wa Ibnu Majah. On faami? Ara, wa gayrihima, e ko ina ɓeeɗo fof yaltini o hadis. Ko noon kañum kadi, no woodi azkaruuji ukhra, e zikruuji watteeɗi ba'da salata, hikka ɗi Ayatal Kursi on ɗon. E no Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maakiri noon, mo wi'i ɗi, e haray o naatay aljanna. Wano no jeyaa ɗa, qul huwallahu, e qul a'udhu rabbil falaq, e qul a'udhu rabbin nas. E kañum e sayyidil istighfar. Faami? Sayyidil istighfar. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki fii muɗum. An yaqula Allahumma, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ko ɗo woni sayyidul istighfar. Jarama fota, Ustaz en albarka, min weltanike on fota, min jarni moƴƴa. Haray noon telen makka Ayatal Kursi ɗo. Haray ɗo en feƴƴi ɗon, haray ɗo waawi en ɓeydande ko honno gerdete si tawi ko imam on janngata, luttuɓe men fof amina. E si tawi ko mo kala yo janngan hoore mum. Ɓayɗen anndi hannde ɗum no waɗde balbal moƴƴe e juulirdeeji gono toon. O Ayatal Kursiyu ma o janngugol Yasin, tigi tigi on. Haray ka Ayatal Kursiyu ɗo ɓeyde en laɓɓinande moƴƴe, inchallah. Batte julde nden, ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiri. Si tawi woni o ti gayni Baqiyatu Salihat on, Ayatal Kursi on, imaamu on wo ɓe fop jannga. Kono na yo gooto janngu ɓe, wona yo gooto janngu ɓe amina few. O jannga Ayatal Kursi, mo be jannga e sondito to jannga Ayatal Kursi. Jannga sondito. Jannga sondito. E qul huwallahu ahadun. E qul a'udhu bi rabbil falaq, e qul a'udhu bi rabbin nas. Waktu be si wona futuro e subaka ɗum ɗon ko Ayatal Kursi on ko nde wootere, qul huwallahu on laawi tati, qul a'udhu bi rabbil falaq laawi tati, qul a'udhu bi rabbin nas laawi tati. Ko ɗum ɗo waɗete. Ko ɗum ɗo fof ko sonditagol. Ko ɗum woni sunna o. Wona ko yimɓe ɓe waɗata ko bisimilla awa du'e, si o tigi du'aaki, haray ɓe konta ɗum ɗa ko Nulaaɗo wi'i ko. Ɓe ƴetti goɗɗum ɓorni, ko wona ko Nulaaɗo wi'i. Si tawi julde nde salminaama, nana ɗo yo wirdagol ngol, sa yii tun hayno ɓe wirdata non. Ko yaawɗa fii o ara ɓe gayni. Yeltito kadi, ɓe inna du'o. Kamɓe si tawi a innaali du'o, ma sa du'aaki, ɓe sikkude haray julde nden boni. Ɓe watta azkaruji ɗin, hay gooto e maɓɓe annda azkaruji, ɓe alaa e janngude ɗum, ɓe alaa e jokkude ko sunna Nulaaɗo on. En jokkay ko Nulaaɗo maaki kon. Ko ɗon heɓeten baraaji ɗin. Ko ɗum ɗon heɓeten baraaji ɗin. Ɓayru ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi'u yo en ɗaɓɓu, wi'uɗo en ɗaɓɓu baraaji ɗin, ko kanko honno addani en Nelaaɗo on, holli en no warrete. Si tawi ɗon faala heɓude moƴƴere nden ka laakara. Ɓay honno ɓayre le wona ga hettete moƴƴere nden ko ton. Ko ton. Ko ma waɗiren no faalira. Ma waɗiren no faalira. No Nulaaɗo warri non. Azkaru Nabi sallallahu alaihi wasallam on. Ko e waɗ ɗum. Jarama. E ka batte julde. Haray ko ɗum ɗon haani. Ko ma wonira non. Ko ma wonira non. Ko ɗum ɗon ɓuri. On jarama fota, Ustaz. Yimɓe watta yiide. Allah daali, "Wa ati'ullah wa ati'ur rasul." Ɗofte Allah, ɗoftoɗon Nelaaɗo. Se liɓi ko Nelaaɗo addi ko, haray woni perde. En ƴetti woɓɓe ko addi ko. On jaaraama. Yo ɓe terto ɗen defte yamirayɗe ɓe. Du'e ni e ni, menen ko ɗum tawruɗen. Na ko tawruɗen ko, ko windi kon jokketen. Ko windi kon, ko honɗum woni sunna on? Ko honɗum Nulaaɗo yamiri? Ko ɗum julɗo humpa haani waɗde. Ɗum ɗon julɓe yamira. Haray kadi ngon sango ɗon ka wonɗo e maako ɗo ɗon ka woɓɓe dannilorta ko ɗum ɗo men tawi, ko ɗum ɗo men tawi, hare le wona ɗum. Ɗum noon ko ella, yo ɓe anndu moƴƴuɓe, feƴƴuɓe ɓen, ma ɓe ɓe woni e wi'ude kadi ko ɓen ɓe tawi. Ɓen kadi taw ɗum ɗa. Allahu akbar. Ɓen kadi taw ɗum ɗa. Ɓen kadi taw. Ɓen kadi taw. Jooni noon ɓen si tawi ɓe jogitorike tawal ngal no moƴƴiri. Enen ga woodi e me'en jogitorooɓe ngal ɗon tawal beleeɗe. Honno wi'a jooni ko ɗum ɗon tawa? Haray ko kamɓe woni ko tawira ɗum dey. E kamɓe eɓe ɓe tawiri ɗen ɗon beleeɗe. Haray tigi tigi o yo ɓe watta yila fota fota, ɓe annda tigi tigi on baraaji, gooto e men annda ko jelu. Baraaji Ayatal Kursi on annda, mi annda ko jelu. Si ɗon anndi kadi o wata ala yoɓude, mi wata on kadi yoɓude. Ko Allahu subhanahu wa ta'ala on yoɓata, accen yoɓoowo on no on wi'iri e waru, no warren noon fii en hetto njoddi. Fii en hetto njoddi. On jaaraama, Oustaz Albarka. Awa, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. O sayyid al istighfar. Mo jannguɗen. No woni, Oustaz? Qala, wa man qalaha fi nahar muqinan biha, famata min yawmihi, famata min yawmihi qabla an yamsiya, fa huwa min ahli aljanna. Mo wowli ɗum kiikiiɗe, o maayi ɗon, haray ko jeyaaɗo e aljanna, yimɓe aljanna. Wa man qalaha min al-layli, mo wowli jemma, wa huwa muqinun biha, fa mata qabla an yusbiha. Yani, mo wowli ñalorma ko adi e niɓɓude, o maayi ɗon, ko aaden aljanna. Mo wowli jemma ko adi niɓɓude, e ko adi subaka on, o feƴƴini fen ɗon, haray ko aaden aljanna. Ɗum ɗo, koko jogitete, julɗo jogitoto moƴƴa. Alaa ko ɓuri ɗum ɗo e immagol ƴetta salatuuji goo. Yo yimɓe ŋaccu. Yo ɓe watta yili ɗum. Batte julde nden ko ɗin ɗo watte dey. Yo ɓe lanndo ko on ɗum woni du'a'u azkar ba'da salat. Wona du'a'u ba'da salat. Ko azkar ba'da salat. Kamɓe noon ɓe sikkude ko du'a'u ba'da salat. Ɓe sikkude sa du'aaki, haray julde nden sella. Ɓe inna, ɓe yeddi du'a, ɓe inni du'etaake. Yo yimɓe ɓe ŋaccu ɗum. Kereyugol penaale e hoore julɓe. On jaaraama fota albarka, mi weltanike on ustaase, yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e joddi jama o, yo watta yila kori rewigol Allah beleeɗe ɗen, ko si tawi ɗum hawrondiri e ko welata Allah e Nelaaɗo kon. Sina ɗum haray dey, sa waɗi beleeɗe ɗen ɗo, a hettoytaɗe janngo. Haray noon etagol heɓoya wela e Allah on, wela e Allah on janngo, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude on tigi ɗaɓɓude ɗo beleeɗe hoore muɗum ma beleeɗe yimɓe. Hannde si en ndaari, on yalti, on yehi ka honno nokkeeli goo ka ɗum wona e waɗeede, moodi tigi tigi on, on tawa no yurmi, no satti, no aanini, no maapini. Haray en torike Allahu subhanahu wa ta'ala on, yo Allah on arsiko en jokkugol goonga, yo faamin en goonga, yo arsiko en jokkugol goonga, yo arsiko en gollugol goonga. Tafaddal ya Oustaz, mawdu mo no laba, haray meɗe weltani. No jeyaa e sababuuji e naadugol aljanna. Salatu 12 raka kulla yawmin wa laylatin, tatawwu'an lillahi ta'ala. Juulugol darɗe 12, mo jemma juula darɗe 12, jemma be jemma. Ɗum ɗo anniyo ko fi Allah. Ɗum ɗon fof no jeyaa e sababuuji naadayɗi aljanna. Sabu an Ummu Habiba radiyallahu anha, o fillanike en hadise, on suddiɗo fillanike en hadise Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki, man salla fi yawmin wa laylatin 12 rak'atan, buniya lahu baytan fil janna. Ha? Aw mo juuli kadi arba'an qabla dhuhr, wa rak'atayni ba'daha. Darɗe nayi tatawwu, gatte ɗen ko adii fana. Si fana on juulaama kadi darɗe ɗiɗi. Wa rak'atayni, darɗe ɗiɗi ba'dal maghrib. Wa rak'atayni ba'dal isha'i. E darɗe ɗiɗi kadi si gatte si geeƴe on juulaama. Wa rak'atayni qabla salatul ghada'i. E ko adii julde subaka nden. E oti juuli ɗon darɗe ɗiɗi ko adii julde e fajiri nden. On ɗon kañum kadi ko ɓe maaki ko min ahlil janna. Ɗum ko sabu naaday ɗum e aljanna. Naam, yo Allahu on newnan en ɗum ɗo kadi. Amiin ya Rabbi. Ɗum ɗo fof noon tigi tigi on hino newani en waɗugol Kono haray new waɗugol ngol no sattani woɓɓe goo waɗugol. No satti. Haray en torike Allah subhanahu wa ta'ala on yo newnan en kadi no waɗire. Amin ya Rabbi. Haray arsuke waɗugol ngol. Amin. Haray ko wakkilagol ɗaɓɓa ɗum ɗo. Ko pellet ɗaɓɓugol aljanna no ɓuri valeur mum, no ɓuri mbuuɗi. Cheikh. Naam. Hakke ko yimɓe welsindi fi o salat nde julde. Naam. Woɓɓe si naati ka juulirde. Naam. Fay woɓɓe ɓe daroto wurin ka sera juulirde. Naam. Ɓe naatata hay ɓe hiwro juulirde nde. Naam. Rakkatayni on taw. Allahu akbar. Wona fi waɗugol darɗe nayi. Allahu akbar. Ado fana. Allahu akbar. Ma si fana on salminama ɗi, e watta ɗiɗi. Allahu akbar. So on wattani ɗi wona mo be woni e wadde ɗi. No hulɓini, no yurmi ha feƴƴiti. Yimɓe ɓen ala e ɓe, haaju mum ala. Pellet si ko mbuuɗi le ɓe heɓayno si ɓe waɗino ɗum. Ha? Fanɗayno ɓe waɗatano. Fanɗayno ɓe waɗatano. Pellet. Awa ko noon kañum kadi, si futuro on juulama, ɓe hajaka e waɗugol ɗon hay darɗe ɗiɗi. Pellet. Ɓe hajaka. Pellet. On tinaali ustaz en futuro no ɓatto woɓɓe baño daragol ka yaasi ño'a yimɓe. Wowla fi yimɓe ka yaasi. Naam. Ɓe ado naatude ka juulirde law. Ɓe hiwro juulirde nden, ɓe habbo futuro on ka juulirde nder ton hara ko ton ɓe woni. Ɗum ɗon haray ɓe acca ɗum ɗon ɗon. Ɓe wona ka yaasi e wowlugol inɗe yimɓe, wowlugol inɗe ɗuma. Ɗum ɗo fof ko ellaaji ustaz. Allahu akbar. Yimɓe men ɓen ɗum no hulɓini. Naam. Woɓɓe ɓen si ñalli yeeyde. No sikkude si ñalli yeeyde. Naam. Ɓe yehi. Ɓe darike, ɓe yewti no maakirɗon non. Naam. Juulama geeƴe arti. Naam. Ɓortike, jooɗike e ndaarugol filmu. Naam. Haray kamɓe ɓe sikkude lanni, ɓe gayni golde diina ka. Allahu. Si ɓe heɓi tun ko ɓe liɓa dépense lanni. Ko honɗum e neɗɗo ni, ko honɗum e julɓe ni, ko onon golli l'islam on e leydi ndi. Ko ni mawɓe men ɓe waɗirno. Yo ɓe accu. Inchallah. Yo ɓen ɗo yo ɓe accu. Inchallah. Yo ɓe janngu ma ɓe heɗo gandal. Juulirɗe ɗen fof ndaare juulirɗe men ɗen no wayi. Naam. Siko sago jama on fof ko mooɓindirgol fof. Naam. Mooɓindirgol fof. Woɓɓe lanndike men se hay ene wosi, wasi subaka on wattatake ka geeƴe ɗon. Min to subhanallah. Yeah. Hakke ko ɓe yiɗi mooɓindirgol, ndiyam ari ara fayda. Allahu akbar. Ɓen e yawa nde den e ɗum yo mooɓindire. Allahu. Tawa hara ko haaju ɓe jogii ma ko filmu ɓe ndaaroyto ka suudu. Pellet, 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 pellet. No yurmi ha feƴƴiti ustaz. Ndaari julɗo. Haray tigi tigi on, on weltanaama, on jarnaama fota. Allahu akbar. Oɗo mawdu, yo Allahu on arsiku en faamugol mo gollitira. Allahu akbar. Naam. Cheikh, si tawi woni en iwi ɗo ka juulugol darɗe 12 ɗo, e ka juulugol gatteje ɗen ɓaawo waktuji farilla ɗi ma yeeso majji. Naam. Haray aren kadi sababu e 19ɓo. Inchallah. 19. Inchallah. Ifsa'u salam. Naam. Wa it'amu ta'am. Naam. Wa silatu rahim. Allahu akbar. Wa salatu bil layl. Alhamdulillah. Ɗiɗo kadi no aleykum, ko ya wi wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam. So wima wa aleykum salamu aleykum wa rahmatullah, ko ya wi wa aleykum salam wa rahmatullah, ɓeyda wa barakatuh. Naam. Sabu Allah no daali, "Wa idha huyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." Bi ahsana minha aw rudduha. Naam, ustaz. Faami? So hiwra gotol, o yilto, o innama, awa. Ma o innama, a wi assalamu aleykum, ma o innama sawa. Ɗum ɗon no hulɓini moƴƴa, ustaz, no hulɓini fota noon. Haray ngoɗo salminaango, jama on no haani wattande yila e maggo. Tigi tigi on, ɓayru ko sariya l'islam on woni ko yamiri en ngo. Haray tigi tigi on jama on watta yila. Hara kadi na wiigol salamu aleyka. Ma ɗum woɓɓe goo kadi toon si ɓe salminaama, ɓe wiyata o, na, ɓe honno, alayna wa aleyka salam. Ɗum ɗon fof wona ko moƴƴi. Haray salminaango on no windi. No windi. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hein? Ma on tigi ɓeyda ko haani ɓeyde ɗon kon. Naam. Vraiment o weltanaama fota ustaz, ɗum ɗo kadi on anndintini ɗo ko laba. Awa. E moodi, ko ni accugol ɗum ɗo harale ɗum ɗo wona e sabu naata aljanna. Ha? Jokka goɗɗum ngo ko tawata ɗum koko goɗɗum ngo sabimbinanay ma. Ndaare ɗum, ndaare ko Allah newinani en. Naam, ustaz. Sakotogol salminaango hakkunde meɗen ko sabu naaday ɗum neɗɗo aljanna. Pellet. Goɗɗo inne assalamu aleykum, yettoɗa innamo sawa. Naam. Ɗum noon kam no hakkani. Ma wolanamo goɗɗum ngo. Naam. Woɓɓe ɓe joni a yaa ka haala arab. Naam. Ɓe yiɗa innede salamu aleykum. Allahu. A inna ɓe assalamu aleykum, ɓe yilto ɓe ndaar minna bonjour. Tawa ko julɗo. Ɗum ɗo moƴƴirano, moƴƴirano, moƴƴirano. Hiɗen anndi no e leyɗe kawtalɓe men ɓen ɗo, kamɓe hay heferɓe maɓɓe ɓen ko ɗum hiwrondirta. Hay heferɓe ɓen. Heferɓe maɓɓe ɓen ko hiwrondirta ko assalamu aleykum wa rahmatullah, wa aleykum salam wa rahmatullah. Itte sikke noon haray ka enen ka tawata Allah no honno nemini en diina kan ka men ga. Hiɗen yelana yela molanaɗo ko en 95% musulman. Naam. Yo Allah wallu en ɗum wona pratique an. Haray tigi tigi on o weltanama ustaz. On jarnama fota inchallah. Awa ko noon ustaz. Wa it'amu ta'am. Naam. Ñammingol ngol. Naam. Miskinaɓe ɓen. No woniri ustaz. Ñammingol. Si tawi goɗɗo ala feere, a tawi o ala, ƴettu Okkumo saaku maaro. Kono ɗa jogi, iɗa hunnani saaku 200 maaro. Miskino no ɗa o hunnana hay kilo 2 maaro. No, a seedi e Seydina Ousmane. Hiɗa anndi ɗon, ndaari a seedi e Seydina Ousmane. Few. Mo marchandise arno Madina. Ɓe inni Seydina Ousmane. Fop ari inni no faala sodde marchandise, o wi'a o soki fop. Woni ha bimbi. La ilaha illallah. O wi wo. Ko ɗo, hara ko ɗo nada tan mi yiite. O ƴetti marchandise on fop, o waɗi fi sabilillah. Allahu akbar. Marchandise hittuɗo, marchandise mo yimɓe ɓe faala. Abdourahmane bun Auf kadi waɗi ɗum. Naam, no woni, Oustaz. No woni. Ɓeeɗo fof ko non, ɓeeɗo ko ñembinteɓe. Waɗe sifa ko ɓe waɗi kon. Ɓe ko teddugal jooma jawle en. Naam, no woni. Jooma jawle Allah no neminani ɗum. No wawirta heɓirde moƴƴere. Pellet. Duubula molna ɗum. Pellet, o ɗo, o ɗo. Wallahi. Ñammingol miskinaɓe ɓen, okkorgol miskinaɓe ɓen. Pellet, Oustaz. La ilaha illallah. Woɓɓe ɓen, haaju mum ala e okkorgol miskino. Few. Haaju mum ala. Woɓɓe ɓen kadi sa toraki ɗum, okkotama. Ɓe inna iɗa hetti ko ɗum waɗi. Anda wona noon. Anda wona noon, anda ko yo wallindire. Haray ngol ɗo wallindirgol, hiɗen andi ɗum no manki hande e jama on fota fota. Haray noon ko ɗum ɗo manki kon ko ella molanaɗo. Haray jama on yo watta yila fota. Wallindire, wallindire, si wallindirama nafoore yaltay. Naam, Oustaz. Nafoore yaltay. Naam. Ndaare tu woɓɓe ɓen ko woni e waɗde. Naam. 100 dollars e saku, e jonna ɗum biye um fii saku maaro. Naam. Gooto pet woni e waɗde ɗum ɗo. Naam. O Libanisi ɗo inteɗo Al Hussein. Naam. Ko o woni e sakutude e quartier ji ɗin ɗum ɗon. Allahu akbar. E yi'al taw warruɗo noon kamen ɗo. Yo Allahu on arsuku ɓe ñembugol ɗum. Amin ya Rabbi. Onno ɓe ñemba ha ɓe ñemba Jallo Sadakaji kañum kadi. Awa, e waytaɓe o ɓen ɗon kadi. Awa. Haray tigi tigi on ɓeɗo fof ko konno ko wonɓe wadde sadakaji molanaɗi moole. Naam. Haray tigi tigi on jama on ko yo andu do wallitagol jama on no moƴƴi. Awa. Haray ɓe anda tigi tigi on do fii kamɓe on ɓe hewti ɗon. Yo ɓe andu no ɗuuɗi fodduɓe wallede. Allahu akbar. Naam. Ñammingol ngol, ko ni woniri fii ñammingol ngol. Naam. Ɗum kadi, ñammingol goɗɗo. Naam. Ñammingol goɗɗo ko sabu Naam. naaday neɗɗo aljanna. Alhamdulillah. On sadaka. Naam. On anndi wano Sénégal fop, ɓe defay mo be acci ka galle ma, Naam. sonna ma defay okkora miskino. Allahu. Argol ma ñande o taway Allahu. ñaamete on sakkike. Allahu. Ɗum ɗon kadi ko geɓal noon. On jarama, enen leydi ndi kadi wattane yiili. On jarama. E ɗum ɗon e julɓe. On jarama fota, weltanama Oustaz, haray tigi tigi on. Ɗum ɗo woni welo welo molanango. Naam. Haray ko tori ɗen jama on ko ɓe watta yila ɓe anda. Oɗo aljanna dey, etagol heɓa oɗo ko hunde hanunde, ko hunde moƴƴure, ko hunde nafayde inchallah. No jeeya e sababu woji ni wi ko wiɗen ɗo kon kadi, Naam. Silatul rahim, jokkugol enɗam. Alhamdulillah. Woɓɓe men haaju ala jokkugol enɗam yimɓe ɓe. Daari taƴindiro enɗam. No hulɓini, no yurmi ha feƴƴi to Oustaz. Daari no julɓe wayde e leydi. No hulɓini ha feƴƴi. Bilondiral, weddondiral. No hulɓini ha feƴƴi to Daari ko l'islam ko ka wallina to. Waɗatake. Ɓe ɓorni dolokaji. Hiɓe inni to ko ɓe julɓe hara ko sama kala. Naam. Ɓe gollata ko l'islam o wi ko. Haaju maɓɓe ala e jokkugol ko No hulɓini. Yo on tigi andu ko hoore mum woni ɗaynude. Naam. Ko hoore makko woni e ɗaynude, ko hoore makko woni e tampinde. Haray toujours etagol ɗaɓɓa oɗo aljanna, ko ɗum ɗo woni ko yela, ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓete, ko ɗum ɗo woni ko haani. Ɓe ɓe wonɗen e ñentinde, ɓen ɓe wakkilino moƴƴa e ɗaɓɓugol oɗo aljanna. Mawɓe men feƴƴuɓe ɓen kadi wakkilino moƴƴa e honno e ɗaɓɓugol oɗo aljanna. Ko ɗum waɗi ɗi piiji ɗi yewtuɗen ɗo fof gila ka fuɗɗiɗen, en taway karamokoɓe men e mawɓe men ɓen no jokkunoɗi No jokkunoɗi. Tigi tigi on, haray yo jama on watta yila, ko sugu ɗiɗo hana ñembede, ko sugu ɗiɗo hana waɗede. Si tawi mawɓe ma ɓen ko ni wayi, an sa wi'i ko mi tawri mawɓe am ɓen ko mi jokki, haray hiɗa weltana, hiɗa du'ana, aɗa jala. Naam. Cheikh. Naam, Oustaz. E juulugol jemma. Naam. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ya ayyuhan nasu." Naam. Kono, "Ya ayyuhan nasu. Naam. Afshu salama wa at'imu ta'ama Naam. wa sallu bil layli wan nasu niyamun. Naam. Tadkhulu jannata, tadkhulul jannata bi salamin." Naam. O rawahu Ibnu Majah. Masha Allah. Wa ghayri. On faami? Naam. E Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe makko ono yo yimɓe. Naam. Saakite salminangoji ɗin hakkunde moɗon. Naam. Ñammine. Naam. E ñaamete. Naam. Juule jemma. Naam. Yimɓe ɓen no ɗaani. Naam. Naaton, naatiron aljanna kisal. Allahu akbar. Doy. Bi salami. Allahu akbar. Ɗum ɗo woni sababu. Naam. Sababuji naadayɗi aljanna ɗi. Naam. Sababu 19ɓo. Naam. E 20ɓo. Naam. As-sidqu fil hadith. Allahu akbar. Ehe, Cheikh. Wowlugol goonga. Kadi e nder yewtere. Allahu akbar. Wal wafa'u bil wa'di. Naam. E hunnugol ahdi. Naam. Wa ada'ul amanati. E tottugol hoolaare. Wa hifdul farji. E reenugol awra mum on. Wa gaddul basari, e hippugol gite ɗen. Wa kafful yadi, e nanngugol junngo mum ngol, wata ngu memu ko woni o. La ilaha illallah. Allahu akbar. Ɗo fof ko wonay ɗo, o isrina ɗo. Oɗo yewtay fii o sefe. Inchallah. Inchallah. Oɗo ko ɗo wonɗen e hattude hannde. On ɗon o yirgana e mo moƴƴa. Honno haa yirge haa laaɓa poy. Loote haa laaɓa. Naam. E tigi tigi on. On ɗon tigi tigi on ko yirgiran en mo gooto gooto. Hara o ukkondiraali, o jiiɓondiraali. So tawi kañum kadi honno sabunde nde no manki ɓeyden ka lootugol. Looten haa laaɓa poy haa jama on faama ɗiɗo kañum kadi ɓe annda. Hara e tigi tigi on dey ko ɗiɗo. Ko ɗiɗo tuunani yimɓe ɓen kon. Ɗum no hewtini en ka moƴƴa. Hewtini en ka moƴƴa. Naam, Oustaz. Ko ni, Oustaz. O as-sidq fil hadith. Gongugol e yewtere. Gongugol e yewtere. Nulaaɗo maaki, "Utrukul kadhiba walaw kana mazihan." Hay si ko campit. Potto. Fenaande hay si ko campi. Hakkunde Allah mi fenay. Eyi, mi woni, kono mi fenay. Subhanallah, hay si ko campi. Terto fenaande. Fenaande moƴƴa. Fenaande no hulɓini, Oustaz, hannde se ndaari fenaande nden, haa ka nde lorri en ka leydi men ɗo, no hulɓini haa feƴƴiti, haa feƴƴiti, haa feƴƴiti, haa feƴƴiti. Ko nde fenaande nde wonuno dow, nde lorri dow o ley o. Ko nde wonno ley, nde lorri ley o dow o. Haray hannde lorra fenaande tun, si ɗum ɗon ittanaama en e leydi Lagine, e leyɗe aduna Allah on, e leyɗe julɓe ɓen, haray moƴƴereeji ɗuuɗuɗi remplaçoto sabu muɗum. Cheikh. Naam. Nulaaɗo maaki, "Qulil haqqa walaw ala nafsika." Pellet, ɗum ko haqiqa, Oustaz. Wowlu goonga hay si ko e hoore ma. Pellet. Fabda bima ta'ul. Fuɗɗor e ma. Kaka leydi men ɗo fotɗen fuɗɗorde. Hoore men e leydi men ndi. Yo julɓe en accu ɗe penaale. No hulɓini. Yo julɓe ɓen accu ɗe penaale. No hulɓini. Fenoowo kaka ndanka jahannama. Allahu akbar. Hiɗen anndi. Inna Allaha la yuhibbul kadhibin. Pellet. Allah yiɗata fenoowo. Few, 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 few. Ndaari ko, ndaari nokkeeli, ndaari penaale. Woɓɓe ɓen alaa golle. Suwana penaale. Dolle kaydiiji, penaale. Winndugol penaale. Wowla fenaande. Seedito fenaande. Waɗa fenaale. E no hulɓini. Yewtereeji mum ɗin fop ko fenaande. Awa kadi no tawa e ko hulɓini nde ɗo fenaande. Honno wonay sabu kadi jaasa an wonɗo e fenude o yeeso ɓe fenanta ɓen. Yeeso ɓe fenanta ɓen. Hannde ɗiɗo téléphoneji, buy no fenude e ɗiɗo ɓe wattanta yila. O yi'ay goɗɗo no ƴawa e oto. Himo fokkitiri funnaange. O yeeto ɓeya fewndo ɗo himo hirnaange. Fewndo ɗo himo nokkel kaari. Fewndo ɗo himo ɗo, fewndo ɗo himo ɗo. No woodi waɗuɓe ka haqqille mum sikkuɓe fenaande nden ko solution moƴƴo addata. Si ɓe sikka ko yaltirgal moƴƴal. Pellet, fenaande ko solution bonɗo addata. Annda ko solution bonɗo. Solution walloowo ma wona naafigi. Na, ala, subhanallah. Hiɗen anndi fenaande nden ko parti e naafigiyaagal ngal ka. Allahu akbar. Naam, Oustaz. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "As-sidqu yahdi ilal birr." Goonga, on wowlugol goonga, ko fewnay o tigi e dewal Allah. Pellet. Wal kadhibu yahdi ilal fujur. Fenaande, kaka heferaaku penaale ɗen naata. No woniri, Oustaz. Est-ce que on faami? No woniri. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, hadiise mo Ubadat bun Samit fini, ani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idmanu li sittan min anfusikum. Yani, ɓe ƴettane lan ahadi piiji jeego e wonkiiji mon ɗin. Admanu lakumul janna. Min kadi, mi ƴettana on garanti aljanna. Waɗe piiji jeeyo. On jaaraama, Oustaz. Ɓe maaki, "Usduqu idha haddastum." Allahu akbar. Wowle goonga si ɗo yewtude. Naam. Jaaraama albarka. Haray mi weltani ko Oustaz. Haray hiɗo waawi anndintinde jama on numéro leero yoni. Haray en jonnay ɓe, ɓe maaka. Haray tigi tigi on hatta continue on fira non en ɗin ɗon moƴƴa. E yirgangol en ɗa kadi fii programme on ɗon haa o laaɓa moƴƴa. Haray tigi tigi on numéro on ko 622 80. 622. Naam. Ko 622. 622. 83. 46. 46 46. Woni haray numéro City FM. Numéro radio on ɗo, inchallah. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, meɗen waawi jonnutude on antenne radio City FM on. Haray ko tooli moɗon, iɗo weltana. Naam, Oustaz. Haray ko noon, noon. Naam, haray woɓɓe seenike, iɗe wernude ɓe. Inchallah. Naam. Naam. Assalamu aleykum. Alhamdulillah. Iɗon e jam? Naam, ko homɓe wonɓe on to? Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko tooli moɗon, o weltanama, on jarnama fota. Haray tigi tigi on, honno meɗen weltani on. Haray woɓɓe goo kadi seenike, hiɗen wernude ɓe. Haray ɗe wiyaɓe ko tooli maɓɓe. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi, ko homɓe wonɓe honto? Alhamdulillah, haray meɗen wiya on ko tooli moɗon, naam. Awa, inchallah. Haray on weltanama, haray, naam. Haray tigi tigi on, on weltanama, on jarnama fota. Haray meɗen wiya on ko tooli moɗon, inchallah. O nani? Naam. Naam. Awa, inchallah. Haray o weltanama, on jarnama fota. Haray ko tooli moɗon ka Radio City FM, inchallah. Amin, amin, amin. Jazakumullahu khairan. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon, haray woɓɓe kadi seenike, en weltanike ɓe, Oustaz. Naam. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Mi weltanike on, mi weltanike on. Naam, ko homɓe wonɓe honto? Min ko Monsieur Bari Ibrahima wonɗo Fonkateur. Naam, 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 naam. Hara mi weltanike on, mi jettike bayano fotano, foti fotano. Inchallah, inchallah, on weltanama onon kadi. Haray no woni ko mi lanndotoo seeɗa faydi e ko. Naam. On ko sowiiɗo, ko honɗum o janngata? Naam. Sonnaajo o ko janngata o ko du'a. Naam. Ɓay o sertata e du'a. Naam, inchallah. Si o juuli, ko yo toro Allah. Naam. Ko ɗum ɗon o waɗata. O waɗa azkarji ɗin. O waɗa azkarji ɗin. Naam, yo yilto ka Hisnul Muslim. Yo yilto ka Hisnul Muslim, si ɗin fof wawataake linteede. So wawata, naam, yo wowlu ka o waawi ɗon. Naam. Ka pular ka o waawi ɗon. Inchallah. Allah, mi torike ma yeɗan aljanna. Inchallah. Allah waɗan reendu mi tippo e jam moƴƴere. Inchallah. Si ko faala wo e muɗum, o toro Allah ballal. Inchallah. On faami? Inchallah. Are ko ɗum ɗon wona o ndema fii si du'a khassa. Inchallah. Mi hertiɗo no woodi fii reedujo. Inchallah, inchallah. Naam. On jaaraama fota albarka. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. On jaaraama, nala toon? Alhamdulillah, ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon. Haray on nani Oustaz ko ɓee ɗo lanndi kon. Naam. Haray ko naam, hiɓe jenti on, inchallah. E jooni, ko ɗi problème ji jogiɗen. Naam. Worɓe ɓen no sikkude. Naam. Kañum e goɗɗo hay si tawi wona ka laawol Allah. Naam. E haray mo waawi ɗoftaade. Naam. O, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Naam, naam. Si tawi woni gorko on, o juulay, o yamirima e juulu, o yamirte ya janngu sunna. Naam. Ella wo ala. Kono so wi'ima, naam, an wona ya juulu, wona ya janngu, haray ngal wondigal mon ɗo moƴƴa. Naam. Naam, on jaaraama fota, Oustaz. Ɓee ɗo noon ko lanndi, ko so tawi moodi maɓɓe kañum alaa e janngude, haray ko honno woni ngal wondigal ɗon? Si moodi maɓɓe alaa e janngude, naam, ko ɓe yamir moodi maɓɓe. Yo ɓe, naam. Yo ɓe yewtu moodi maɓɓe. Naam, yo ɓe multu, yo ɓe melɗu. Yo ɓe melɗu. Ɓe melɗu, ɓe multa ɓe. Naam. Onon kadi watte janngude. Naam. E heɗo ɗon kenente ka juulirde ma waajuuji ɗi. Naam. Haray kadi moodi maɓɓe, jaaraama, moodi maɓɓe kadi yo anndu tigi tigi on ɗo anngal janngugol maɓɓe on koko lorrata ɓe. Niwre. Haray tigi tigi on ko niwre moolanaande, haray yo ɓe wakkilo, ɓe jannga diina kam ɓe faama, inchallah. Debbo on, haray ko ɗum ɗon duwa waɗde. Inchallah. Ko yamirde moodi mum. Inchallah. Ko ɗum ɗon jaabiɗen ɓe. Inchallah, inchallah. Yo ɓe janngu. Haray kadi ɗum ɗon bonnaali dewgal ngal. Bonnaali. Fannin ɓe hewtaali e ko bonnata ngal ko. Bonnaali taw. Mo jannga noon senndindirta ko bonnata e ko bonnata goy. Mo jannga kañum haray hewtugol makko e ko bonnata ko no weli fii goy. No weli fii. No weli fii, yaa fiñƴiti. Haray yo Allah on faamin en o arsuka en gollitirgol. Amin. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe on to? Ko Abdullahi Mofanko. Naam, ko tooli moɗo, yo Allah waɗu jikku mon on jikku Abdullah. Amin, amin. Naam, naam. Naam, jooni habbe yaa ngal ɗon jaabe taw nani. Naam, jooni honno, awa, jooni Oustaz en no jonti, inchallah. Naam, Oustaz. Aleykum salam. Jooni, naam, en wi'i kala lanndotooɓe, naam, wota ɓe jillindir lannde ɗen. Naam. Mawdu o yewta ɗon, naam, yo ɓe yewtu fii muɗum. Yo ɓe lanndo fii ɗum ɗon. Yo ɓe lanndo fii ɗum ɗon. Amma luttuɗe ɗen, yo ɓe noddoy ka numéro ji mon. Jooni, naam, e yeetotooɓe, naam, wondema ko lanndal aranal ngal ko fii ka julde ka. Naam. Ko honɗum ɓe maaki fii ka julde? O julde naafilo ngon ka julirde moƴƴi ka suudu. Eyo, naafilo on. Naam. Ino o tigi no waɗa ka suudu mum salaatul layli on. Naam. E Nulaaɗo maaki, "La taj'alu buyutakum qubura." Naam, naam. Wota on waɗu cuuɗi mon ɗi ngabru. Naam. On faami? Naam. Ka nder suudu, naam, no moƴƴan ma, ɓuri moƴƴude naafilo on. Naam. E dii ka juulirde. Naam, inchallah. Waqtu on noon, naam, kaka jama ka juulirde. Inchallah. Haray telen ɗon ko ɗum jaabiɗen. On jaaraama, inchallah. Amma, naam, telen makka fii qiyamul layl, naam, Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, waɗi. Naam. Nelaaɗo hay si waɗaali, yamiri woɓɓe yo waɗu. Naam. Ɓe yamiri en saabaaɓe ɓen ko wi'i en ko, naam, ko en jokku. Naam. Abubakar, naam, e Umar, naam, e Usman, e Ali. Naam. Ɓe maaki ɓee ɗoo, naam, ko ɓe wi'i kon, "Addu alayha bin nawajisi", naam, ŋattiri e ɗum ƴakkirɗe mon ɗen, naam, jogito ɗon haa sotta. Inchallah. Ɗum ɗon waɗugol o qiyamul layl, naam, e toro Allah ka, naam, 10 sakkitoro suumayee, naam, ɗum ɓuri moƴƴude, naam, e di an, e sa waɗaali. Naam. Oɗa, ko ɗum ɗon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naam, 10 sakkitoron fof haray ɓe ka juulirde. Naam. Haray ɓe dari, inchallah, ɓe juulude. Inchallah. Ko ɗum ɗon e yamirɗen. Naam, e inchallah. Oɗo kañum kadi, naam, yo ufino. So, naam, ufinaaki, naam, yo juulu e qiyamul layl on. Inchallah, inchallah. Haray ko noon woni. Inchallah. Naam. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam. Haray ko waynaani witti fay. Naam. Woodi ko mi lanndotoo ɗon kadi. Naam. Si tawii hawri mawɓe maa ɓen, Allah waɗi ɓe woni yeeso. Ɓe woni, ɓe hooti tigi tigi alqiyama. Haray ko honɗum e neldataɓe ko tawata hewtoyay ɓe? Naam, naam. Haray Oustaz en nanii ɓe jenti o. Naam, jente jooni ka radio. E mawɗo ma on. Naam. Kala neldaari moƴƴiri ndi nelduɗaa mo. Naam. Sadaka o, du'a o, naam, yottoyto mo. Inchallah. Ko ɗum ɗon woni waladu saalih. Naam. Ɓiɗɗo moƴƴo. Yadullah. Yo, yadullah. Naam. On faami? Jooni ɗon, ko honɗum e neldaari waɗantaa mo? Naam. Batte kala julde. Naam. Si tawii woni a gayni, nde hiɗa torano ma Allah, torano hoore ma, torano mawɗo ma on. Naam. Inna, ya Rabbi, irhamhuma kama rabbayani saghira. Naam. Ɗum ko aya Qur'aana. Yurme ɓe wano ɓe neerinoo lan ko mi payko. Ɗum ɗo ko du'a mo toujours mo waɗantaa ɓe go'o. Inchallah. Ko hedditii kon, hiɗa waɗana ɓe sadaka kadi. Naam. Anniyoɗaa ko fii maɓɓe. Waɗa. Waɗa haa gasa. Waɗa haa gasa. Okka ɓe baraaji ɗi. Okka ɓe baraaji ɗi. Naam. Ɗum ɗon fof no yottoyoo ɓe. Inchallah. Ko ɗii ɗoo o tigi haani waɗde. Inchallah. Yo ɓatto ɓe du'a moƴƴo, inchallah, selluɗo, e sadaka moƴƴo. Inchallah. Hara ɗum kadi ko selluɗum. Naam. Kono waɗirtee noon, ko ɗon yimɓe ɓe woni e faljude. Naam. Konde naaka, yimɓe ɓen, ɓe marlay ɗo, ɓe inna woɓɓe ɓen, hay du'a. Si goɗɗo maayi, ɓe hajaaka, ɓe waɗana, naam, wonaa goonga. Naam. Ɓe ndaaraali no, ɓe anndaa no waɗirtee. Ko ɗum ɗon ɗumanni ka deftere. Haray yo, ko nii wonirde. On jaaraama fota, albarka, mi weltanike on moƴƴa, Oustaz, yo Allah on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Haray tigi tigi on, en nanii ko Oustaz en maaki kon, telemma ka du'anagol ɓee ɗoo mawɓe, maa ka ittangol ɓe sadakaaji, haray tigi tigi on yo jamaa on watta yila ɓe artira programme ji maɓɓe ɗin ka diina men l'islam. Ɓayru ɗii ɗoo baraaji kan, ɗum ɗoo kan, si waɗiraaka tun no ɓe hendorta, nafata. Nafata. Hay tigiri a wi'i ko mawɓe ma ɓe wonɗa e waɗande, ko hombo non transfert tun naɓa ka mawɓe ɓen? Si tawi hiɗa waɗirde ɗum wano Allah e Nelaaɗo on yiɗira, naam, ko kamɓe le, kono ko Allahu subhanahu wa ta'ala on jonnoyta ɓeya. Haray moƴƴaali. Haray moƴƴaali. Hiɗen anndi oɗo transfert, si numéro gooto yejjitaama ko problème. Awa ko nii kadi wayi ka diina, wata jamaa on yejjitu dey ko maa ɓe iwtira ɓaawo Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No ɓen waɗiri programme ji ɗin non, ko non kadi haanuɗe warrude, yo Allahu on newnan en ɗum. Amin, ya Rabbi. Haray woɓɓe kadi no waɗi ka haqqille mum waɗangol ɓee ɗoo mawɓe ɗii ɗoo sadakaaji, woɓɓe no waɗi ka haqqille mum, une fois tun on tigi ittanaama sadaka, haray o woni moƴƴo déjà direct. Haray o woni moƴƴo. Haray jaabike. Wonaa non, alaa e dewal ngal waɗeten ɗoo, heɓen yaqiinu wondema ngal jaɓaama. Few. Ɗum ko e junngo Allah woni. Jamaa yo watta ilay ɗum dey. Ko yo a waɗu gonglal ngal haa gasa, maapoɗaa no ngal jaɓiree. Maapoɗaa no ngal jaɓiree. Haray tigi tigi on, Honno tuuningol, jattugol, wujjugol ka wonɗen ɗa e fenugol. Honno ka yewtuɗen ɗa fii fenugol. Fii on tigi waɗi ɗum, o bonni ɗo bonnereeji, o joganike yimɓe ɓen haqqeeji ɗo, fii o ittanaama sadaka, ɗum ittata ɗum few. Jama yo faamu ɗum dey. Naam, Oustaz. Cheikh, naam. Seede ko maakuɗon ɗo ko, naam, ñande mi yehi e nde mooɓondiral. Naam. Ɓe inni wo ko janngugol du'ano, o heɓi balɗe 40. Allahu akbar. Wo ko janngugol manno mo. Mawɓe ɓanti ɗo yewtere. Naam. Ɓe wi'i wo, e woɓɓe sabitay. Naam. Wo kono, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naam, Allah tigi innuno sahaabaaɓe ɓen, itte kaalisi si yewtudon e Nulaaɗo. On faami? Wo tawi ko mo itti kaalisi yewtude e Nulaaɗo. A ɗo kadi wo si tawi woni waɗaama, wo jama on addi kaalisi, wo haray ko ni woniri. Wo haray ko ɗum ƴetta dalilji ɗi. Ƴetta dalilji ɗi sella, ɗi moƴƴa. Waɗa ɗum. Artira ɗi fii ka ɓe faala waɗde ɗon, ɓeydugol majjungol yimɓe ɓe. Wona ɓe jokku noon, woɓɓe ɓen hay amini innay moƴƴa. Allahu akbar. Wi on tuma tun mi lanndi ɓe ko hombo innata amini moƴƴa. Naam. On tuma ɓe moosi, ɓe fanki. E, no hulɓini, no yurmi. Yo yurmi, ɓe neɗɗo si woni o waɗaama yeeso, wata o majji yimɓe ɓen. Subhanallah. Wata o majji yimɓe ɓen dey. Allahu akbar. Wata o majji yimɓe ɓen. Wallahi. Kala dow mo o majjini fanni ma on no majjude himo majjinde, yo ɓe anndu ɗum ko kamɓe hootanta. Woɓɓe ɓen no diidana, Cheikh. Wona ɓe jokku goonga. Allahu akbar. Wona ɓe jokku ko windi. Allahu akbar. Koye ɓe hippa tun suddaare. Hiɓe bumu bumanno wa gertogal, sa waɗi ngal ka ley gabbe tan jiiɗa a ɗuman ni ka a wallini. Allahu akbar. Ko faalɗa o ha feƴƴiti haray jaman koye watta yila. Jaman watta yila. Wano ɓe anndiri noon affaire alhaali aduna maɓɓe on marsirta noon. Wata affaire diina maɓɓe kan kadi marsir noon. Allahu akbar, Allahu akbar. Diina kan ka Alqur'ana e ka sunna, naam, ko toon dalilji ɗin ƴettete. Allahu akbar. E ko haani tawtude ɗon kon tawta. Naam. Kono noon do ƴettugol ɗiɗo dalilji honno artira ɗi kadi duwaka, majjina yimɓe ɓen. Majjina yimɓe. Ɗum no hulɓini. Sa woni ɗo sabu yimɓe feewi, haa ka ɓe feewoy wo hiɗa mari baraji. Wallahi. Sa woni ɗo kadi sabu ɓe majji, haa ka ɓe majji wo hiɗa tawa. Allahu akbar. Ɗum kadi haray koye watta yila, yo Allah moƴƴina en. Ah, ko ni. Naam, Ustaz, hari ɗen ka fii wowlugol goonga ɗon, haray toujours ɓeyde en laɓɓinande ka wonnoɗen ɗa. Ko noon. Naam. E Nulaaɗo maaki, naam, usduqu iza haddastum. Naam. Wowle goonga siɗo yewtude. Wa awfu iza, wa awfu, naam, iza wa'adtum. Naam. Hunne si tawi ahadi si on fodi. Sa wi mi waɗante hunde kaari, waɗu. Naam. Si hunde nden haldama ta goɗɗo firtu. La ilaha illallah. Ko haldi fotti, haldi sendindiri mbuuɗi ɗin e kaydi. Ko ɗum sendindiri mbuuɗi ɗin e kaydi. Kaydiri ndin ko ndi kaydi. Ɗiɗa halda fotta ko ɗi mbuuɗi. Ko halda ko windama. Goɗɗi rewino ɗo goy halda fotta na ɗi mbuuɗi. Ɗi wontuno mbuuɗi. Awa haldi fotti ka boni o haray ko ɗuuɗi boni. Yo Allah dandu en ɗum. Amin, amin. Firtowo ahadi. Naam, naam. Firtowo, naam, ahadi, yo Allah dandu en ɗum. Inchallah. Ɗum wona jikku julɗo. Waɗataake. Wata julɗo bambu gooto, naam, e firtugol ahadi. Ebbale hannde ɗum no waɗeede, Ustaz, ɗum no hulɓini. Subhanallah. Oɗo ahadi no firteede moƴƴa e junngo julɓe ɓen. Allahu akbar. No hulɓini haa feƴƴiti. Hannde si en ndaari, naam, o yi'ay no halde ɗo, naam, huunde kaari. On yahay nokkel kaari, on tawoyte, on fottoyte ton. Ɓeya wi'a, "Hii, men tawoyte, men yahay." Goɗɗo go wi'a ɓe, "On yahay ton, hari on haldidaama nokku go kadi on yahay." Ɓe forma ɗon fenaande kadi nde ɓe fenoyta, wi'a, "A, mi yahoyta. Kono si mi yahoyi, mi innay ɓe ko ɗum ɗo haɗi mi hetto." Allah. Jooni haadi firtaama, fenaande wowlaama. Honno goonga hawkaama. Goonga hawkaama. Naam. La ilaha illallah. No hulɓini haa feƴƴiti. Nulaaɗo maaki, naam, ko ni kadi ɓe maakiri kadi. Naam. E jonne ahadi nin so on ahodaama. Naam. Ɓe maaki, "Wahfazu furujakum." Allahu akbar. Reene farjuuji mon ɗi. Allahu akbar, Ustaz. He teddungal yimɓe. Zina, Nulaaɗo maaki, "Wala taqrabu zina." Wota ɓatto. Allahu akbar, Allahu akbar. Wona de inna, wona wota ɓatto. Allahu akbar. Si inna wota ɓatto hunde, Allahu akbar. Sa yehi toon ko an ɗuman ni. Allahu akbar. Ko yimɓe reeno hoore, hannde noon, Ustaz, ɗum no hewtini yimɓe ɓen hannde ka hulɓini. La ilaha illallah. O yi'ay goɗɗo no ɓorto, tiiro, foto, naɓana, honno, gorko janano ma debbo janano. Allahu akbar. No hulɓini haa feƴƴiti. Allahu akbar. Hannde téléphone ji ɗi Allah waɗirani en neema ɗin, ɗin no waɗira wallitorteeɗi no zina marsira. Allahu akbar. Ɗum ɗo no hulɓini haa feƴƴiti. Ha, ko noon Nulaaɗo maakiri kadi. Farju on ka reenugol mo. No woodi ɗuuɗuɓe ɓe alaa e reenude farjuuji maɓɓe ɗin few ka téléphone ji. Few, few, few. Ɗum ɗo no hulɓini haa feƴƴiti. Ay nokkel ni. No yurmi, no yurmi haa feƴƴiti. Nulaaɗo maaki, "Wa gaddu absarakum." Naam. On faami? Hippe gite mon ɗen. Kono an ko yiɗa o a jokkintinay ɗon. Ndarande aranere nde ɗa yaafa. Allahu akbar. Kono si ɗimmiti ɗon, a heɓi problème. Ha, Oustaz, ɗon no hulɓini hannde. Hannde, hannde no woodi yeeteteeɓe ɗum yo ɓe accu, ɓe ronka wattande yila ɗum no harmani ɓe ka téléphone, no harmani ɓe ka réseaux sociaux, no harmani ɓe ka télé ndaarugol debbo janano, no harmi, no harmi, no harmi. Itti e sikke kan haa ka tawata ka jiiɓaareeji ɗin hatti ɗon, haray jama on yo watta yila. Oo ɗo aljanna dey, ko woɗɗitagol bakkaatu heɓata mo dey. Ko ɗum dey. Naam. Ko noon Nulaaɗo maakiri. Naam. Ɓe maaki, "Wa kuffu aydiyakum." Naam. Yani sure, ñobbe juuɗe mon ɗen. Naam. Yani, kon won ɗum ɗo. Ko e ñobbu juuɗe ɗen. Naam. E tampingol jama on. Naam. Wata a fontu junngo ma mema ko a jeya. Naam. Wata fontu junngo ma luuboɗa goɗɗo fiiɗa waawi mo. Naam. No woniri, Oustaz? Kori a dolna. Malaika si haaci haacande wootere fof maayay. Allahu akbar. Hito wooto malaika. Allahu akbar. Allahu akbar. Ko laamu Allah ngun, ko Allahu lanɗo goo toon dolni. No woniri, Allah woni jon doole yimɓe accu. No woniri, haray o weltanaama, Oustaz. Suru juuɗe mum ɗen. O weltanaama fota. Muɗum. Naam. Ɓe heɓa aljanna. Inchallah. On jarnaama fota. Yaafotoɗo yimɓe. Inchallah. Naam. Haray ka programme ka hattuɗen ɗon. Naam. Haray hannde ko ɗo wonɗen e hattude. Naam. Leer men on hewti ka tawata. Naam. Ko ɗo wonɗen e waynondirde. Naam. Haray ko toriɗen jeejuɗen jama on. Naam. Ko yo ɓe watta yila ɓe annda ɗi yewtaaɗi ɗo. Naam. Yo ɓe wakkilo ɓe waɗa ɗi. Allah. Si Allah newnani en waɗugol ɗi fow, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Naam. Si newaaki ɗi fow, Naam. ber ko newi wo yo waɗire fii Allah, Maak. wata waɗire fii belaye yimɓe. Maak. Haray ko haɗuɗen ɗo, yo Allahu o newnu jama on haɗito. Naam. Haray ko haɗoore nde Allah haɗi haɗuɗen ɓe, Naam. ko haɗoore nde Nelaaɗo on haɗi haɗuɗen ɓe. Maak. Kaka ɓe heɓata kadi moƴƴere. Maak. Few. Few. Kala ko harmi ko moƴƴere alaa e mum. Wallahi. Kala ko dagi ko moƴƴere no e mum. Moƴƴere, naam. Haray tigi tigi on ko en anndu, haray hiɗon weltana dow Oustaz, naam, haray jama ɗuuɗuɓe kadi, naam, ka laawol kisal no weltani on, naam, ɓe buy e maɓɓe, ɓe, naam, weltanike on, ɓe windani on ga bindi kelɗuɗi, alhamdulillah, bindi labaaɗi, alhamdulillah, haray tigi tigi on hiɓe weltani kadi Radio City FM. Musidɓe men ɓen extérieur no weltani Radio City FM, no weltani kadi journaliste ɓe men ɓen, naam, haray ɓe fof maɓɓe ɓe weltanaama gila e hooreeɓe radio on, naam, haa ka Allahu on hanni, naam, haray tigi tigi on, naam, hewti ka wonɗen e waynondirde, naam, haray min innde nden ko Mouhammad Julde Diallo, naam, jibinande Bañal Labe, anndiraaɗo on Bañal Technology Service, naam, numéro on ko 664 33 06 56 e 628 08 87 07. Haray mi watti ma kon e sooke mon. Awa. Jonnon ɓe adresse on anndi no tawa e ko jonnanton ɓe adresse on, Oustaz. Ɓayru ɗon geli honno ɓe wawata noddude ɗo ɓe lando ko ɓe landotono kon fof. Kono ɓayru en newnanaali ɓe ɗo, ka téléphone kañum hiɓe newnana, hiɓe waawi on noddude. Haray jonne ɓe numéro mon on, haray on weltanaama, on Toujours haray ko Mouhamadou Amine, min Cheikh Mouhamadou Amine Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kobiya Labe, e yaltuɗo Kulliya da Usulu Din al Jamiatul Islamia al Madinatul Munawwar. Inchallah. E woni e ɗimmo mo noon Cheikh Mouhamadou Julde. Toujours numéro an on, mi anndina en ko 622 21 11 98. Inchallah. Haray ko ɗum wonata, woni e numéro ɓurɗo ɗumanaade on. Inchallah. E haray to telen ɗon. E toujours haray ko Radio City FM woni ko ɓe heɗi. Inchallah. 88.1. Inchallah. Haray journaliste men ɓen ko Nana Sako, kañum e Kadiatou, wonno e waɗde hejje yewtere nde. Inchallah. Haray en duy ke weltanike ɓe moƴƴa. Inchallah. Kala jentiiɓe en fop. Inchallah. En torike Allah yo Allahu lanɗo gooto on okkude en aljanna. Amin. Lanɗo gooto waɗu barke e jon radio on e directeur. Amin. E directeur on. Inchallah. Kañum e golloɓe fof. Inchallah. Okkoray no waɗen aduna e laakhara. Inchallah. Yeɗa en jannatu firdaus. Inchallah. Heɗi ɓen fof yo Allah yeɗu ɓe aljanna. Amin, amin. En torike Allah, Allah ittan en anndeeji ɗin. Amin, amin. Okkora en ko nafata en aduna e laakhara. Amin. Danda en ko hulɗen. Amin. Jaabina du'aawuji ɗin. Amin, amin. Yo Allah moƴƴin leydi men ndi. Amin. Yo Allah lanɗo gooto on ittu penal ɗen. Amin. Yo Allah ittu e naafiqaaku ngu. Amin, amin. Yo Allah lanɗo gooto waɗu barke e yimɓe ɓen. Amin. E leydi ndi. Amin, amin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. اللهم إنا نسألك اتباع سنة نبيك في كل ما جاءنا به. آمين. ونعوذ بك من اتباع ما لا ينفعنا ولا يضرنا. آمين. واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات كافة. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. آمين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Jarama fota albarka, mi weltani ko inchallah. جزاكم الله عنا خيرا. مبروك، مبروك. Merci. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama fota. Haray tigi tigi on, en weltanike Oustaz en. Haray ɓe waɗani en ɗo hannde kadi mawdu labaɗo. Haray on weltanama, on jarnama. Haray tigi tigi on ko ɗo wonɗen hattude hannde. Haray meɗe wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah.